bismillahi rahmani rahim pay koy puloy koy pay koy puloy lan ni koy ballal e ko yowiti fi gandal sabu ko be woni lonto men jango be hana akitirede ni dum e adnaru hande dum gayna ko gontun yonata ko tambito be ngure awa non wata mo woron ko nabugol gedal be mum kadudal fi golle mum koy pay koy puloy koy pay koy puloy landi koy ballal e ko yowiti fi gandal sabu ko be woni lonto men jango be hana ka akitirede ni dum e adnaru hande dum gayna ko gontun yonata ko tambito be ngure awa non wata mo woron ko nabugol gedal be mum kadudal fi golle mum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mi sida mo ngon jarno mahmoudou mo mi sida jangana ko jarnam hewtno sa e do bangi ngol do assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.